acca non ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayaw habride Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon e kala saaha on gowi ɗum tigui émission mon gandal Thierno Mody Aidara ta ɗum nelaɗo ceerno Ganndal ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiiɗe yette jabɓe e hoto yewni on paami émission o foof koye fijirde e jaleɗe kono hade nden comme d' habitude salminde hilfaɓe diine hilfaɓe aada toɓe goni e noɓe goniri min calmini Touba Tivaouane Ndiassane Medina Baye Madina Gounass Fass Gounass kala to kilifa diine wawi wonde e nder Fouta ha tengte ɓundu min calmini min juurima min ñaguima duwaw kono en calmini kala dawoɗo e galle he Piindi TV guilo dow tan ha less en calmini en juurima eɗen ñaago Allah yo Allah waɗanɓe jaam kono hade nden mi salmina kala jeeɓowo émission gandal Thierno Mody Aidara taɗum nelaɗo c'est vrai min mbayri arde kono foof ko jaam wonno oɗon paama tan ceerno oɗo saaha omo laawo seeɗa kono o arti e jaam alhamdoulillahi rabbil alamin kala baɗannoɗo commentaire min jii commentaire uji min nani appel aji min jii message uji ko jaam tan wonno min garti hannde ɗo e Piindi TV mi totta ceernam Thierno Mody Aidara taɗum nelaɗo ceerno Ganndal ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yette e jabɓe hade nden mi wima ceerno assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullah Khalid a yewnama no fewi no fewi no fewi no fewi jewnodiri mi yewnima dorotou mi yewni Piindi TV naɓe en calmini kala daaro Piindi TV no gonɗa e no gonirɗa to gonɗa foof e ɓalliɓe ma takkiɓe ma taariɓe ma mi woɗɗe tata mi salminani ceerno sponsor en salmini ceerno men Sérif Matar Ba ko nodduɗo kam ha batte somi appel makko mi herta ɗum ƴettude to hay numéro makko France mo noddira ala to noddirani kam noddiri kam Tigo Orange Expresso waɗa publicité kadi ala numéro jo noddiri kam ni ala numéro mo noddirani kam on batte ndesan somi yi numéro makko mom mi herta ɗum ƴettude Allah e makko yidde o émission Allah e makko ndax o wi kanko so jali tan gandal Thierno Mody jalni ɗum tawi enen ñeetan tan koye jalnude ɗum e weltinde ɗum ndax kay weltinde ceerno ma koye baraji jeeya eyyi en calminima kono kadi en calmini sehilaɓe men sernaɓeɓe foof en calminiɓe ceerno Amadou Louty Ba kamɓe fof en calmini borom dande neɗɗo moƴƴo kaali ceerno Amadou Louty Ba en calminima ceerno Bocar en calminima eyyi to Mbour e ceerno Cukalel ceerno Touba en calminima ceerno Ousmane ceerno Ousmane Ly en calminima e almoudamo ceerno Aliou Ka kam fof ɓe calmina wallahi nan ɗon ceerno men Thierno Mody Aidara taɗum nelaɗo kono ceerno maso spécial sehil men Abou Ndiaye directeur Dakar Média almuɗo ma sehil ma Elage Abou Ndiaye en calminimo no fewi en jii ñennen grand théâtre Elage Baba Bayni ma ruttimo toon teddugal kanko ne waɗi hen ko waɗi fayida waɗi kadi délégation baɗɗo fayida en jaadinayi makko waɗa eɗen mbiyamo yo jogoro jaam kanko Elage Abou Ndiaye eyyi Khalid ayi won yimɓe ɓe ganduɗa acciɗat ɓe Allah tan Abou Ndiaye kam acciɗɗo e Allah ɓuuri yawde ko eyyi accitat ɗum e Allah ko wawno hikka mo wuuri o waw ko ɓuuri ɗum yo Allah jokku balɗe makko wonnamo cellal nda anniya makko yimɓe no gandi ɗum ayi kaaliɗo neɗɗo ko anniya moƴƴo hande aɗa wawi dañde te ala anniya moƴƴo aɗa wawi wasde te ala anniya moƴƴo Abou Ndiaye sa yi ɗum tan aɗa andi anniya makko e leñol ngol aɗa a yi anniya makko e liggotoɓe te omo yajni quoi ɗum woni ko sago makko yimɓe foof nden tan ɗum woni anniya ay kala to yahata o nodda ga hayɓe beldano ni omo welditaɓe taw o tinani Khalid so welanoma o wiya mi ko télé joguiɓe mi noddata Piindi TV mi noddata Dakar FM mi noddata Rabi FM wawi kanko kala ko ƴetti média ji fof noddat oui vraiment hay sa ƴeewi immigration sa yettinoma toon tan ganduɗa no lelori ni no fewi no yoori vraiment yimɓe fof yañi on ɗon noon a woppiɗan ɗum e Allah tan machallah nan ɗon Elage Abou Ndiaye PDG mo Dakar Média en calminimo no fewi ceerno en jaltan noon calminali ɗi waɗan yimɓeɓe ni keppunoma yimɓeɓe ni keɗunoma surtout ko fate no wiyete Nicaragua noon wiyete walla Nicaragua eyyi Nicaragua mbeɗa aɗa humpiti ɗum no fewi mbaɗa lijjita yimɓe hewɓe nani paadi ko woni hen commentaire ma sehilaɓe men bandiraɓe men wonɓe Mauritanie ɓe eɓene jaaha wonɓe Sénégal eɓene jaaha wonɓe Gambie eɓene jaaha hewɓe noon nani paadi an ko woni hen commentaire ma ko sukaɓeɓe no jaratini e laaɓi ɗi no wayi musdini e kalis moom mbaɗata hen o est ce que soɓe mbaɗino investir ɗo e Sénégal ɓe jooɗi ɓurano ɗum ceerno a ñamlete kalis o foof Khalid hay joguiɗo jawdi yo naw bawɗo nawde naw yo ya Khalid mi wiyani Sénégal mi wiyani Mauritanie mi wiyani Mali ko Afrique muusi an ka ɓurɗo ɗum yajnude voilà Khalidou kala bawɗo yaade Nicaragua Allah nawma jottoɗa e dow jaam
ndas kalidu ayram mi haala ma han ko kalta ko non wada tahadi sukaɓe ɓeɗo susde yaade ha min ne wiita e goto yo joɗo ndax mi ay kalidu neɗɗo a haalat ko ganduɗa an hannde sa heeɓi ɗum ko no mbatta min hannde tam heeɓino kalis Nicaragua mi jottako ɗo mi wiya mbaɗa waɗa investir miijaki ɗum boom Nicaragua paami mbetema yetto e Amérique mi yahat kalidu Amérique c'est autre chose noon wiyetede c'est autre chose c'est autre chose hannde yoɓe jaafo kame konngol ngol sono wiyeteno Allah no jogui galle yoɓe gandu galle o ko nder Amérique woni manda nani kam Amérique fondetake hay nokku manam kala ko mbawɗa wadde ha jottoyɗa Amérique ni jari ɗum no jari ɗum anani kalidu yahoɓe toon ɓe ñande ɓe jotti Allah yettini ɓe dow jaam caɗele mabɓe gasi finde wasa kaccare gasi kalidu pina mbasa wottare gasi kalidu yumma rafe nonka safrude gasi kalde gonga wayya tawi noon liggueynawma a liggoto joguiɗo joom kay liggoto kali neɗɗo ka wonta babba ndewa e lawol ganduɗa mayde ma no heeƴi hen Allah walluma ha jottoɗa mbiya liggotako te ceerno min jafoɗa cikkumi serde Afrique e Europe e Amérique tan ko Europe e Amérique sa ligguima dañat Afrique kam sa ligguima dañata Afrique a liggota ɓeɗo was Afrique sa ƴeewi ɗo joguiɓe ɓe tigui rigui liggaki ko businessman uji eyyi ɗon mi jaaɓi ko businessman uji kaliɗo wawi daw o métier tan métier ma soudeur mécanicien tailleur sehilma maçon donc ndeya maçon ɓen ɓuuri mayde a dañata ma dañ noon ko ñamɗa ko cuuriɗa a mahata a pentirta aɗa wawi noon mahande neɗɗo ha yooɗ pentira joom pentir aɗa pentira ha yooɗ an jaaha pukkoyɗa e luwas anani kaliɗo hande enen en gondata ɗo min mi ɗanno duuɓi joyyi mi ara kaliɗo mi maha mahani taw to goppunoɗa kam ɗo ha joni toon goni toon tawma atelier mugel no wano noon way ha hande toon tawma an jaaha mbaɗa 5 ans tan gara mi aran maha kaliɗo ɗum fondetake Afrique min joni mi natti wadde wiide Sénégal Afrique mbimi Afrique welani koko muusi jogoɗa métier ma mbaɗa qualifié daña diplôme ma nonka ko ligguiɗa e a liggotako gona université ñanga ha Allah rokkuma kayitaji ma foof mbattinɗa ko yeeyde ɓoccoɗe walla ƴulɓe mi yi ɗum non c'est joom pakka keriñ nen leegalam bac plus 3 dañimanda 4 on ɗon no foti yeey ƴulɓe nen yeey ƴulɓe te taw wonɓe ɗo député hay inne mabɓe mbawa lirde gande goniri ensemble ko ɗoygol e foɓɓuɗ anani kala bawɗo yaade Nicaragua min wi noon ya waɗa noon ɗon haala ka kay c'est fin ceerno Mody wi kala dañƴo lawol pour yaade ya kanko woppiti ceerno haali gonga min ne sam dañi mi yahat min dama par personne ceerno hattanani lawol ngol noon kalin samma e bomma men gandu kam jiiloynoɗo kam janoɗo yiiloyde dañ wallahi haali goo non noon ha ceerno men ceerno Mody Aidara ceerno no wonno ko winda ko no heewi ɗum te hande mo ɓoyata hay nokku ceerno ɓe balɗe wonko ganduɗa mboɗo ƴewtidiri ɗum mboɗa andi no tinirmi ɗum ni ko noon tinirɗa ɗum Sénégal foof noon tiniri ɗum e poche uji mabɓe woni ceergol ko fate banggal courant ceerno yimɓe nani maaya joni chargenoɓe carte ujunere waɗa lewru sa waɗi carte ma ujunere hay une semaine watta société ji eɓen goya galleji eɓen goya huɓɓannoɓe kilim bom ñifi kilimaji mabɓe par ce que woni joguiɗo ancien compteur joguiɗo carte joni kam courant koko seeri tan ceerno holko woni probléme Sénégal ha courant o seeri to gouvernement o haalani hen yimɓe nani ñambita tan hay wonɓe jiiɓe ɓe ganduɗa hay frigo ji mabɓe joni ɓe ñiifi sawabune courant Sénégal no wayi serde ɗe balɗe ceerno kalin min kam jiɗɗo Piindi TV naɓe eɓe nawa kam var battuma wadde var yo mbattam wadde var kaali ɗum mi haalino ɗum ay kaali laamu haɓotako exemple ay o courant ceerɗo ko yeeso fayi ala ceerɗo o ndiyam ceerɗo ko yeeso fayi aɗan ko saabi ɗum ko sukaɓe bonnanno ko ɗo jonnomi mataw yejjide yawaɗi mbimi kala koɓe bonni ko enen joɓat ɗum pourtant o haali ɗum yoɓe nawon var ala ɗum kam min pose noma question kay mboɗo siftoro ceerno enen joɓat ɗum kaaliru ay laamu haɓotako kaali yoɓe goppu neɗɗo sa laawimi tan jaaha bonna ko laamu fewni sa bonni ko laamu fewni ko enen jobtat ɗum koye courant uji watte somi faami haala ka laamu ala kalis moom koye enen o ittata koye enen wadde ko feeni ko sen bonni ɗum kadi ɓe leƴƴat tan kono tôt ou tard moɓe tirtot ɗum emen ɓe tirtot ɗum emen impôt ji men kaaliru facture aji courant te bonnuɗo en bonnaɗi min golɗo la ngela gaddanama facture woni 80 seeɗa mi faɗɗo kaaliru min facture am so seerino ha seeri ko 20 facture ma courant 20
way ngolla gila gaddanam 4 kam biiɗo onon mate won jogiiɗo machine mbaɗo branché ndiyam woni machine aji pasno ndiyam no lortoro ndiyam ambi kam kinguleki holon wona an tan noon ceerno courant ko koko séri partout ɗum tawi kaalil ay neɗɗo façon mettere mbawɗa dañde fof hoto bonnu ko laamu fewni surtout ganduɗa an jeeyi saka gandanɗa an jeeyi min guila ɓe bonna berte o min ñande birtimi ñimi verruji pousa min feere men boni facture garaw somi wirtima forage aji no pousa mi wiya feere men boni kaaliɗo station uji koɓe joɓete ko assurance ɗum foof ko enen joɓat ɗum te ceerno mi nani hay port nannannoɓe auto ji nannannoɓe conteneur uji mabɓe kala to joɓanoɗa exemple kala to joɓanoɗa 500 000 joni ko 800 700 000 joɓata manam kala to économie natirata tan hande wonko état o fawti hen seeɗa pour tirto ko mbiɗa hakkilam nani ɗo enen joɓat ɗum day kaaliɗo leydi wona ni leydi yarat neɗɗo wona lawɗa tan jaaha pusoya hande taw fusi a sikkat ala conséquence tawno waɗi conséquence kaalid te conséquence o so arino taw koye an tan haɗat boom yetteral way miijo ceerno muɗo o ganduɗa fussani no woni base miskinel Allah addana facture 80 sa rewa ruttoto e sonde mi fusani sukaɓam pusani te akkaɗani a meeɗi hen min tamperde mbaɗan yoɓ a faami ɗum tawi kaalil laamu haɓotako wallahi a ɓooyi noon wiide laamu haɓotako kaalil lamɗo kala ko yiiɗi wadde waɗat ayi kaaliɗo lamɗo mi haalama hunde yimɓe ganda ɗum ayi Allah itte laamu mum seeɗa totti laamu par ce que courant ko séri en joɓat hay saɗa ma e yoɓat sa yoɓani duttoɗa e sondel te mi nani hay connexion o joni ceerno no yawirata gasɗe ni yaaki la ilaha illallah an woppanam affaire connexion ɗum kaalil ala maaro a yoɓat duulin a yoɓat courant a yoɓat ndiyam a yoɓat ala ko mbatta utiliser o saaha ni te ɓe ngala hen pourcentage eɓe jogui hen pourcentage carburant uji eɓe jogui hen pourcentage ko milliard uji ñalawma bale grève o a péage o guila woppa auto ji no mbaɗa wurtu wuren min mon joɓ en joɓat vraiment non ɗon a fami vraiment neɗɗo kam kala no mbawɗa lawade hoto bonnu no waɗi façon ngaji tawde patron ɓe muuse mabɓe haaɓe kaali enen miskin noon Allah kono kam en deƴƴat tan wona ceerno joni ma en enen kam courant kay natti huɓɓude nanɗona ceerno men ceerno Mody Aidara wonno seeɗa tan ko fati haala banggal courant ceerɗo kono ceerno mi yalto ɗon mi naata ko ganduɗa mboɗo wawi wiide no yurmini seeɗa kono ko constat mo mbaɗmi oɗo jamono woni ko fati banggue mayɗeji tawi ko noon wiyete hande fiyat a finat tan ɓe mbima kaari mayi a wawa finde ñalawma a yiyani estati ma taw ko ɓaɗiɗoma walla neɗɗo mo ganduɗa waɗa estati neɗɗo cankiɗo walla ni yimɓe ɓe ganduɗa exemple quoi a sikkano ni maɓe maayi joni ɓe pina tan ɓe mbima kaari de sankima manam yeehi ha mayde boom natti safde yimɓe ɓe ɓanda tawi a ƴewtinima ɗum walla ƴewtinaki ɗum ceerno eyyi kaaliɗo haade men woɗɗude koddijo men o Yacine Mbaw ndeysan Yacine yo Allah yurmo yafom amin yo Allah harnumo aljanna e yummum Salif Ndaw kadi e ɗonomo yummum Salif Ndaw yo Allah yurmo yafom yo Allah harnumo kaaliɗo yimɓe koye ahru zaman goni battandeji aduna ay kaaliɗo yimɓe hoto ɓe cikko ahru zaman Allah jippinat asaman yimɓe fof mayendo mayde lawol gotol ɓe cikko ɗum woni ñande darde a faami kaaliɗo joni yimɓe koye dargue goni koye ahru zaman goni so yi maydeji no mbayi yawde mayde aɗa yiyanno joni kaaliɗo jiiya kaaliɗo maayi jiiya joni ceerno mon nana ceerno pina tan jiiya ceerno mon no wanna rib anani ɗum tawi kaaliɗo yimɓe yooɓe dutto e Allah kaaliɗo neɗɗo rutto e Allah haade ma ruttinede e Allah haali gonga de anani neɗɗo rew Allah kaaliɗo joni sukaɓe mayat mawɓe mayat rafi kam mi haalani joni ala jahote Allah wondani e rafi eyyi ɗum tawi eɗen duwono hen joom suudu Bougane Gueye Dany cankiɗo hay yimɓene gorko nana haala no wiya o wonduno koye ko wiyete cancer du sein ani min goni koye octobre rose wonayi cancer du sein woni cancer kewɗo wonde endu manam rafiji ɗi kadi te kaaliɗo mayde faalaka patron sinno ko jawdi tan taw ko jawdi tan mi wiyani goto joom galle makko jogui mini ko jogui tan no wawi ɗum hadde mayde taw ko safara tan mini ko tan no wawno ɗum safrude a faami neɗɗo sa dañi rew Allah sa waasi rew Allah ba mayde koko arat te maydeji joni kaaliɗo no yawi jawgol mo gandanɗa te neɗɗo fota may dargue ma darima te kadi ceerno est ce que wona kadi rafiji ɗi an pagay caggal joguiɓe mayat saka enen wasɓe ɓe kaaliɗo hande an e hoorema sa yehino hande mbaɗɗoɗa consultation billahi mbaɗa hospitalisé
manam sum fami kala mo ñiida won rafi gondo e mum la ilaha illallah min e horam tan famdi ma wadi hospitalisé 6 mois nakali ko Thierno ma wada sentire bandu mako joni ko tahadan ma yar hôpital mbada consultation cafroda kalid hôpital sa yehi toon an jogoɗa 20 000 ma jottoɗa taƴa ticket ma 5 000 mbaɗa analyse 10 000 ɗum foti keddortoɗa ujunere te analyse wona safara ɗum fof ɓe ƴeewat tan min mi yehinno ɗo hôpital taw beccamɗe no musanno kali ko perimi koye analyse uji e radio ji ɓuuri 80 000 te a safraki taw temi safraki taw mbattinimi jooɗe joni manam somi faami waaɓe ɗum ma ha keewi walla waaɓe no kaali ha keewi nan ɗo goto fof wonko jambitata so muusi ha muusi jara poɗɗo walla jaaha pharmacie jara kalma seeɗa joroɗa jokka golle ha mayde ara tawma ɗo wonma rip jaaha est ce que aɗa andi wasde safrade tigui rigui ni famɗina balde kalidu hewɓe ɗo nen ma e potano mayde hewɓe nen ma e wasde safara wari ceerno haali gonga de armi haalama hande neɗɗo so waɗi pique crise so walloɓe gara ngala toon on wawi mayde pique crise o way so walloɓe gari on wawi dadde eyyi hay AVC so heeɓima joni a nawama hôpital moƴƴo joni alan wawi hen wadde sutura jalta hen par ce que en jii wadɓe AVC celli ha dara natti no jara koyɗe mabɓe haali gonga a faami kalidu basal tan ko rafi anani hewɓe mbima am nen ɗon maaye soɓe joguino ɓe mayata walla moɓe cafro ha ɓe cella walla soɓe maaye ɓe mayta anda kali maygol ñakkugol fay no woodi doga tan ha mbaɗa club walla mi wiya koye super o maaye comme min Thierno Mody hande mbaɗa doga tan wonko mbaɗami sentire ɓannam hande tan waɗi club maygol ñakkugol fay ndakko mbaɗami ko sentire mbaɗa wawi ɗum safroy te Thierno Amérique kam wiide sa ƴewtidi yontaɓe hewɓe patron ŋeɓe hewɓe yummaɓe ɓuuri e babmaɓe ɓuuri wawde judde balde ko enen jinnaɓe miskineɓe ala a hoto yumma a yeehi ɓooyi hot nenam yeehi ɓooyi ɓe ñeehi te hande wonɓe ɗo hecci nenam ɓe mbawi wammude nenam e duuɓi hay ñiiƴe ɓam iwani hay ñiire iwani kaliɗo mbaɗa anda anda basal no musno ñiire won rafiji gandanɗa ko rafi basɗo tan joɗɗa ñiiƴe ma no muusa aɗa isla kala tolliɗa kaliɗo islugol kewgol patron ayiye patron no jottoɗa yaasi mok yunga basal yo Allah dandu yimɓe basal moƴƴani ɗum taki kamɓe patron ŋeɓe jinnamoɓe ni celli ni jiiɗi ma par ce que ɓe jahata rendez-vous uji mabɓe sukar diabète mabɓe mankata haydara mankata non kaliɗo ay neɗɗo fof sa jooɗima lebbi ɗiɗi walla lebbi tati a foti yaade mbaɗoya consulte ɓannuma kamɓe ko hen ɓe jeeyi hen ɓe goni so ɓallima ɓe dilli seeɗa ɓe jaaha ɓe mbaɗa consulte ɓe jaawa andude rafi mabɓe ɓe mbaɗa ɗum traité way hande baɗo no kaaliɗo walla baɗo no yummum kaaliɗo ala kaalis on no wawi lebbi ɗiɗi fof yaha hôpital hayso wonde diabète sukar o mankat on jotto tan ha rafi waɗa ɗum crép haɗa yettade hôpital taw an guilannaw hôpital an lamma mayɗo nawta nan ɗon ceerno men ceerno Mody Aidara vraiment ko haali ko ala ko mbawɗen en haalde so wona yo Allah rokku men enen ko cafrol ɗen amin ya rabbi sa woni ɗo a woni ɗo a ala ko cafrolɗa Allah danda men e ket Allah danda men e ket kaaliɗo keɗ woni aɗa yelene ndeysan non ɗon a faami yurmini dan neɗɗo hannde so kaaliɗo wonto rafitolno to gacce natti wadde vraiment a waɗayat ket ceerno hay sa waɗanama ket a ñaganama ne woni ka dañata dañde est ce que aɗa andi ɗum ceerno min mi yiiɗo nalankoɓe hewɓe jaafoɗa wona taƴƴema nalankoɓe hewɓe nanɗo e leñol ngol ɓe cellani min mboɗo andi ɓe cellani ɓen galle mo ɓe leeli hay koɓe cafrori ɓe ngala min mboɗo andi ɓe dañata te neɗɗo goto no wawnoɓe safrude neɗɗo goto no wawno wadde volontaire safroɓe daña hen Allah kaaliɗo hay sa dañani hen yimɓe daña hen Allah way joni kam ballal haade welde nodda boy enveloppe jogo caméra makko film ma a faami film ma waɗa cadre fawe télé ji ɓe jiiya kaalino batira kam joni on ɗon dokkal way dokkal joni saabi Allah hewani de no waɗi waɗoɓe way hewani yo Allah yurmo men dal ɗon ɗon ha ceerno gastiranmi tan koko wiyete ko jolfu mbiyata jurdom sandi ay ñanden to Tinguéji en jii debbo goto jibinɗo ɓinguel mum ha paari weddi ɗum e ko wiyete fosse septique koko hunde ganduɗa wayrino wadde ceerno kono joni eɗen nanta ɗum noon fuɗɗo arde e jamanu ceerno holno neɗɗo wawiri tan debbo wawiri jibinde ha paara ƴetta ɓinguel nguel weddo walla fawa hay sino boom ka ƴettuno nawɗa dokkirɗa walla pawɗa ɗum e damal galle boom ma dandu fittanu bébé o mais ƴetta beɗɗota to ganduɗa directement cukalel nguel maaya ɗum holno innama aade wawi ɗum waɗirde ceerno Khalid hay woni yimɓe ɓe gandanɗa tout le temps ɗum mbiyanmi min mi toñata Allah laaɓi ɗiɗi min sam ferguitama
mam jibin mi jagga hay so gorkam woni ɗanni walla gorkam nen minen gondi mi ɗawtina mi jaggat sabu anda ko cukalel ngo wonata jam anda kali jibina ɓinguel wawa dero kali ay derono e yurminade woji coy ƴew yekki dero tan kuccita e dero wawana hoore mum haydara ƴetta mbaɗoya e poubelle walla mbara sinon kama fawna e damal ni galle neɗɗo hocca ni e kali ɗum bom yoɗani ala ceerno kam sa jogori wadde kam pawatu ko ganduɗa ma wuurmo ma wallahi ɗum bom ɗeɓi semorde kali nda hande on noon ko jogori ko wonde anda on noon hande kala ko fonno jibin on bakkaɗo an gaddi ɗum taw ko gorko woni taw Allah tagino ono fonno dañde ɓiɓe 17 nango a wari sukaɓe 17 la ilaha illallah ɗum foof Allah a ñawoyat ɗum kalir ay yimɓe yoɓe duttin haqqilleji mabɓe e Allah nda kalir ɗo a wawa judde balɗe ha daña duuɓi temeɗiɗi ala temeɗ exemple tan totanma sa juuti balɗe a juuti balɗe 80 ans joni kay 90 ans joni waajo ko usuru no fewi joni kam 60 tan ceerno mi wari yiide 70 ans kalir 70 ans ko lissuji ɓoyɗi ɗi joni 80 60 75 toon tan malayka o dogo o saha toon o dari an miijoɗa ɗum ɗon gurdamam so juuti ha juuti ɓuuran duuɓi 90 hande mi tooñi Allah mi fota yafnade Allah mi ɓeyda toñal ngel kel mi ƴetta cukalel ngel weddoyo walla mi wara kono ceerno est ce que kadi wona waaɓe no Moussa Ñayen mbaɗa debbo reedu kadi doka kadi goppiɗa ɗum e man te kadi debbo aɗani hakkillo tan wara sahade waɗa ko ganduɗa janggo e jaam ma nimsit est ce que wona assumé de responsabilité kadi ne foti hen wadde kalir baɗɗomo reedu o so waɗani assumé responsabilité makko an wat assumé responsabilité ji ma kaaliru huno ko mbo Allah feeci waɗa hen ñamde jogo so muusi jogo so weeli jogo kaaliru nelaɗo Allah Moussa gila Allah no nura ɗum o wi Allah ton goppanmi ɓesgam Allah wi ɗum feec hayre nde o feeci hayre nde ɓe o tawi to metteli Allah wi aydi metteli min reeni kon jogo Allah jogui anani Allah jogui kaaliru neɗɗo hot jaɓat a tooñe Allah laaɓi ɗiɗi a tooñi Allah laawo gotol wat feere no yafurima wawi wona jibinama jaaha beddoyɗa dero no way yurminade dero no way famɗude dero no way wadde sensible jagga tan nanna e tuwa mbuus kaɓɓa vraiment aɗa ɗum ɓawlu reedu kay waɗo wallahi nanɗona jibinde dal weddo yo yimɓe goppu ɗum vraiment surtout e bandiraɓe men rewɓe ɓe ganda cukalel ngel ko jogori wonde janggo ko Allah tan andi ɗum kono ceerno saabu Allah jibinde weddo no way musde ni est ce que an joom suudu ma debbo ma meeɗi jibinde exemple quoi est ce que debbo ma meeɗi jibinde soit que weddo walla jibina yiide ɗum est ce que yiiɗa ɗum warde est ce que ana meeɗi wurde on ɗon émotion wiyetemi anda quoi ko jangguinde tan ha ko jangguinde wona yewade mona haydara mais est ce que joom suudu ma meeɗi jibinde waɗe fausse walla joom suudu ma jibina weddo walla tina joom suudu ma ne jibini yiiɗino warde enfin mimi enfin ko ɗum heddino kaaliɗo ceerno billahi ko question wona yeware eyyi kaaliɗo wartes kaaliɗo min aɗa wawi kam yewade ɗum fof ala probléme mi jaaɓi je accepte ceerno ko exemple wartete kaaliɗum min o saaha an a fota haalde a haali min jabatoma min aɗa wawi kam yewade mi jaaɓa way kaaliɗo joom suudam gandanɗa yiiɗa boom min mi photo boom waɗamo estati gaho yiiɗa boom yimɓe hewɓe anda mo kaaliɗo a miijaki jignaɓe joom suudam nen daara teɓe daara émission o a miijaki sehlaɓe joom suudam nen daara kaaliɗo walla an cikkata joom suudam ala koreji wallahi ceerno an nawi toon haala ka min mi haaldirani toon de ko exemple tan quoi jiɗmi ƴettude hay kalit hay Sérif Matar en ɓe daroɓe émission e kala darowo émission Ganndal Thierno Mody eɓe gandi ɗum wonti yaware 100% wona 10% wona 80 ala ceerno e joni jooɗomo uddo émission o sa umima a bonnat caméra o ceerno jibi on kaldata e sehil mum ceerno mi wino woppata o émission ceerno e joni yarlo ceerno woto mais woto rewe yesso caméra ji he nan ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hay on yeeɓoɓe on paami ƴettunomo émission o ko question tan mi anda saaha ko ponmi haalde a mais so tawi wonko haala en ko ganduɗa rewani lawol emin jarlo hen emin jaafo hen mataw hande ko ni tan ceerno ɓerde nde welani en calmini kala ƴeewonnoɗo en calmini Alhaji Ali Fall khalife général Kulum Monteur kenduyo merci beaucoup